alaikum amis téléspectateurs de on calminam on juram et chaîne men Obama Provision et émission men soyons sérieux non. Je suis avec deux de mes collègues, monsieur Ibrahim Salmina et monsieur Ablaya Salmina. Hande non temmen ko assainissement civisme non so halam hakkilaji men ki wod koy labal e scénario labal non to ala bisik haydar wodata parce que bima hay labal koy imnagal jiya sin gumim do non payni monsieur Ablaya Salmina. Oui, sister Eva Salmitam. monsieur Ablaya bid andu pourquoi quartier min eneni nder Nouakchott manki la labal. Bon, avant tout, Hadem Nat Sigeum, profite de salmine, chers téléspectateurs d'abord. Donc, bienvenue à l'émission et merci encore d'être parmi tes invités. Donc, thème aussi, on a failli, tu as galé un assainissement et civisme. Bon, assainissement et civisme, c'est un peu difficile. Surtout que on a un spécialiste du mot. Parce que wadi jango bidum ni wadi andan bidum ko haaju mun fo hen kucci kono tiagal a wadi min invité ji kadi c'est un plaisir min essayer tan yewde halden ko min gandi ko bon question a hali hal quartier du Nouakchott pourquoi ene manki labal oui dum kanko hunde lerde parce que sa yalti do tan c'est facile portaye mbous wala portaye bouteille Evian vedda wala paquet cigarette dum ko en bisikmaro gele den pamdi ha joni ko non quoi. Donc, en tout cas, il y a des tests qui on est là-bas, à la do quoi. En réalité, on est tout le monde. Il y a de toute façon, Nouakchott quand même tout le monde. Pour le moment, quoi. Pour le moment. Oui, Nouakchott est tout le monde. Bon, quand il y a que ça, il faut que l'État manque beaucoup de part de responsabilité. État, oui, ça a l'État, mais mais avant de faire l'État d'abord, on a besoin bon, certes, il y a un état d'une part, mais aussi citoyen, parce que salté à Drahormou. Quand il y a une boutique, tu as une bouche, tu as une bouteille, c'est Paris, un beddo. Donc, nous, on a état, on a des galets, on a des policiers, on a des beddo. État, on a peut-être sensibiliste, je ne sais pas. Mais quand il dit que le comportement est un peu bon. C'est une famille, il dit que oui, il y a une salté, parce qu'il y a une salté. C'est utiliser peut-être mentalité ou tout le monde wala bengo witan quelque chose de facile warga en rufdi dum bedde il faut ça provoque des dégâts quoi on peut aussi nanen sin gummi mi monsieur Ablay non paden que monsieur Ibrahim adwa salam di téléspectateur bandirabe musibi teddube yebi yankobe télé bedde ñaago Allah do émission de yarto yeso parce que jofi ko ne rondi mana système va salminama weltanama aussi invitation ko hono musiddam laawi ni dum do wona ko amen mais hada invité amen mamin kala hen minen hakki ko min poti halden ko sabu ko laabal woni fof neddo so laabani o sellata parce que laabal ko woni afo cellal so neddo sellani saydo laabani wawa sellude te eden kebi hagi laabal ala leydi ndi gida ko labal won cellal mais holno himbe hol lawol tan mo himbe be pour rewta ha mbaaw rentade nyabbule mo gananda warma base labde wala saltiagal foni wa addude yimbe be oto pare lamu sabu lamu gudu wondo kanyum ne laabi neddo yo wat kanko foti wadde ko so lamu tawimo hen c'est bon so lamu tawani mo wada hakke makko sabu neddo an labal ko ane ton nafde donc sa wi hunde fo lamu yetta ndiyam lawja andu faado yetta cooda paquet rose njara bedduda cooda banane nyama bedduda donc labal wa wotti mais monsieur Ibrahim caggal ni pisorno yehinde ay communauté urbaine ari do nder Nouakchott mais est ce que communauté urbaine gardo kambe be darima darde pisorno de wala manki darade dum ha joni non be mbawa darade darde pisorno darno de fab moy yidi potani pisorno ko Afrique rendi dum mais ko be mbadal ko dum ko pour wuttude giti yimbe tan parce que fodi dum ko wadde be jaltinani dum ko yimbe fotbe yobede nombre cohlado kambe mbadum yettude sakko ko be jowar ko pour yimbe ndewe hen jahligo hen dañtani haydar nedo waawalde fittude balitaji taw yobre ko 40.000 wala 30.000 te balit ko ada fittu dum ada way ñawde hen hay matériel timmude be ngala donc dum ko laamu ngoni funti yimbe tan donc mun fu yo laabdo woni do kanyum oto fade hay goto
pour min ko noon hunde foti yaarude. Monsieur Ibrahima Diaram siɗen garti e monsieur Ablaye. Monsieur Ablaye so tawi musidɗo wini joni so tawi en potani fadde e laamu so laamu suwa arde raw est ce que poɗɗen ko jooɗade tan eɗen ƴeewa saltiji natte e nder men walla holno poɗɗen waɗirande ɗum? Oui, ɗum ɗon no Ibrahima wini déjà ko ardi fof laamu kañum foti dara darde mum par ce que kamin jogui moyen ji wawde sodde autoji kamin jogui moyen ji wawde moyen matériel pour weɓnude affaire o ko nande on kaaliɗo haala communauté urbaine Nouakchott ɓen gadinoga avant tout mataw wonko rewi tan ha boni après société privé ngari nande pisorno à cet effet woodi kadi no yaari ha ɗum natti donc firti ko laamu kañum woni hoore firtani noon kadi kamɓe soɓe mbaɗani tan enen yen jooɗo eɗen pada laamu en potani fadde ɓe kadi neɗɗo ɓe sikki sa woni e leydi kadi holto fati ko leydi ndi waɗantuma ko an foti yiilade ƴewde holno mbaɗanta holko poɗɗa waɗande leydi ma e wiyaka haydara mbiyeɗa ran ko ya ƴeew changer de comportement caggal ɗum ɓooyi en ɓooyi wadde ɗum kadi ko bonnata ko no musidɗam o wini Ibrahima par rapport e maladie ji choléra en par rapport e ɓowɗi en par rapport e gueɗe kewɗe ko saltiyagal tan saabi ɗum quoi donc enen responsabilité men nani hen sen mbawi tan wawde andude holno gérirten hay salte ne géré so wawma ande no gérirte sa utilise hunde a paari mbaɗa ɗum e nokku poɗɗo waɗede o pada peut être ha joom autoji en gara walla joom saret tiiɗani yobde capan joyi walla temedere ɗum fotani musirde citoyen ha ɓurano ɗum tan tuundi tan damal galle walla donc voilà quoi. Bon si Ablaye mbiɗa neɗɗo jooɗo fat ha autoji ngal wona ha sartaji ngal mais so tawi a joƴƴini ɗon balisma ha ɗin autoji garani walla ɗin sartaji garani a dañani to mbaɗoyɗa ɗum on balis joni hol solution hol miijumare ko on balis holno jogoriyani tawi autoji garani walla sartaji garani en avant ka jiɗo jofdemi de o question holno mbaɗantimi ɗum mais ha joni ɗum ko caɗele goɗɗe kadi aussi ɗum ko caɗele goɗɗe so autoji garani nawoɓe walla charrette aji garani solution min kam vraiment mi anda holno fotata waade sérieux mi anda ɗum holno wayata mais kam mbeɗa sikki sac goto so heewi c'est possible encore sac goɗɗo ƴeewe waɗe hen aussi ainsi de suite sakuji mbaɗe ma mende ari wonata ɗon tan wonata ɗon ha abadan quoi si Ibrahima bo kalɗa e makko walji ceerno Ablaye ko haali haala ka fof so neɗɗo fitti mbalit mum ronki dañde dofanoyo ɗum andata hen saabu mbalit nattintaki nder yimɓe firti so fitti mbalit a yiyani ɗum dofoyɗa mbalit mbalit o ɓeyto hewde kono peeje ne poti wawde sakkede sa ƴetti mbalit a fitti balɗe ɗiɗi balɗe tati a dañani saret a dañani oto ƴewlo wawde huɓɓude ɗum ne huuɓo duppa ɗum par ce que haɗa wawa ɗum ñamde a wawa ɗum moftude waɗen safara wonto cuurki yaha so wonti cuurki dérange ta woni non wonno mbatta tawa dérange ta yimɓe par ce que yimɓe ne lelo won heure uji aɗa wawi ɗum huɓɓude sa andi nen jogori ɓurtude ñifani kono wona mballita a fitti aɗen jogui mballita heewi ala ɗo padɗa e goppa ha yimɓe lelo donɗa mbalit dufa e beddaji walla dufa dow godron to autoji ndewanno so rufa mbalit to autoji ndewata par ce que walla gara pina subaka tawa mbalit ne wedda damal galle ne rufa ɗum kay wadde maha suudu aɗa waɗi hen mbalit o ha heewa ɓuuri ndesa mbalit wona hunde gandande hoore ma ene foti wonde weddede comme n' importe quoi ɗo keɓɗa fof beddoɗa wona noon ko ɗum ɓeydi salte o heewde laaɓal ngal ngakki ɗo no feewi par ce que kala ko utiliseɗa weddoto ɗo won wonɓe ɓe goppata ko ha jamma lowo sakuji mumen ha keewa gara juppay caggal galle janan walla damal galle janan par ce que weeti a andata baɗɗo joni noon ana saloto salte wona e sare ma min mi salo goɗɗo salo enen fof so goto fof addi temedde ɗiɗi min lu woto mbaɗen en mballito nawen mbo 28 kilo walla nawen mbo darnami ndu fiyambo toon ladde min ɗo ɗon weɗi ladde ɗo fof waɗaka a ronkata luude oto yo jarane par ce que hen cellal ma woni sukaɓe ma koko jaltani piije koma ƴetta kuus utilisa ɗum para bedduɗa kuus wona pour ko weddete e goɗɗum laaɓal ngal avant laamu min neɗɗo yo waɗ effort kanko so laamu tawi men bisimilla so laamu tawi men kanko taw waɗi ko foti wadde ko haade mbalit ko hunde gandani haade ma ko ndati sohlede ko foti weddede te so woni aɗa ƴetta mbalit aɗa rendina e nokku goto par ce que en jii ɗum a yiyat damal galle ne ɓagga sac o loowe ha heewa so sac o heewiri mbatta sac o yo jaran yobde 500 neɗɗo rondo ko nawa rufoyi
ɗo won wonɓe ɗo sa yoɓi maɓe donno mballit ha port donc wadde yimɓeɓe yoɓe ɗumin quoi yoɓe ummoy laamu par ce que laamu ngu est ce que ngu considére yimɓeɓe ni par ce que laamu ngu nguɗo yimɓe fof gandi wona laamu ganduɗa hoorema ene yurno won gueɗe donc nden ɗon tan yo yimɓeɓe ummoye jonde quoi. On ketti émission men kamɓe kaali kamɓe mbi monsieur Ablaye mbiɗa ñaagi konngol ma mo mbawɗa hokkude yimɓe ha mbawa naftorade janggo e jaam inchallah. Konngol am mo mbawmi hokkude cher téléspectateur ha joni no wayno puɗɗortomi tan ko to Ibrahima gasniri ɗo caggal sa fitti mbalit ha paari sa waɗi damal galle fotɓe arande ɓe garani walla yilima joom saret balɗe arani donc wona koye jowade kadi a fittat mbalit kadi nder galle jaltina heddoro kadi yantine ko woni ɗon ko donc ɗum ɗon c'est vraiment un peu difficile kono haademi gasnude ko alay saago mi rutto e wonko Ibrahima haali par rapport e ko wi yo mbalito duppe ko ɗon Ibrahima ma jafɗa ham seeɗa noon par ce que ene wayno en ɗeɗi hamnade seeɗa par rapport e cuurkiki surtout kadi so tawi ko nder leegal parfois ne wawi par ce que parfois ne waɗa produit ji chimique ne waɗa boutellaji taw ne waɗi won contenu ji so yimɓeɓe poofi ɗum ene wawi kadi ɓeydo bonde muɗumen hay mbalir gonnoɗo ɗon mo duppa ko woni ɓuura saɓorde donc duppude nde kam kadi ko jamma ene wawi wadde incendie surtout courant ji kadi ko gubbireɗi less ɗum foof nani hen donc min kam ko mbiyami yimɓeɓe yoɓe tinno ɓe mbatta gerde mbalit wiya ko yimɓe nattu utilise mbalit par ce que wawa mais yo mbattu gerde mbalit holko firti ko sa liggirima hunde a paari hen déchet keddiɗo ma sohlani o ƴeewa wadde ɗum nokku mo ganduɗa taw sarota ko taw kadi sukaɓe wonata exposé taw kadi ene wawa wonde nokku lobbiniɗo seeɗa heddo noon ko heddi peut être à force publique o sene waɗa ɗum ma laamu ni hoore mum essaye artude yanta hen kono sa wiyata fada laamu c'est compliqué c'est a jarama système c'est Ibrahima konngol ma battinigol jiɗɗa ko wasi tan ko wasi mo ganduɗa mbeɗa wasiyo ɗum hooram mbeɗa wasiyo ɗum yeeɓiyankoɓe télé bedda pour wattude hakkille wasa fadde laamu laamu Afrique ni hoɗum jogui probléme ha tengtinoen laamu leydi ndi ɗum noon yimɓe yo gandu ko nafat ɗumen toujours halpulaar mbi weeli jingande ko duudoto koma gummuɗa yimɓeɓe jiimaɗo ummi wooda arɓe takke serment hunde fof sa wi ha laamu ara so ɓooyi a majjat par ce que laamu ngu wonko waddata goɗɗum ko wona ummade arane ƴeewma donc an darto aɗa wulla aɗa waɗa won gueɗe ha laamu tawma donc yimɓe yo mbattu hakkillaji mbaɗa ko poti wadde ko sa waɗi ko poɗɗa wadde ko tan Allah nden ɗo kadi ma laamu ngu anduɓe enen mbaɗa effort janggo e jaam eɓe gandi soɓe garani maɓe cohloye maɓe garta par ce que laamu ngu ma sohloye yimɓeɓe soɓe jiimaɗo waɗa effort maɓe gar ɓe tawruma hen guilel o mais sa hoofi juuɗe enen fof eɗen gandi leydi ndi donc yimɓe yo mbattu hakkille ummo e won certain détail uji yimɓe poti ɗon ɓennude aduna o natti yaare tan laamu surtout laamu men enen donc bandiraɓe yo mbattu hakkille e ko nafata ɗumen te laaɓal kañum woni foof neɗɗo so laaɓani o sellata te neɗɗo sellani hay diine makko wawa timmude par ce que ma laaɓa diine mbawa juulde koma laaɓa mbawa boom ñamde hunde yanayma donc so woni an a laaɓani ɗo leloɗa ɗo laaɓani ko jaata ko laaɓani laaɓal woni foof donc yimɓe yo ƴeew laaɓal ngal yo jaran ɗumen wadde hen jawɗele mumen donc ɗum woni ko mbasi toon bandiraɓe bandiraɓe mi sikki en jettima e fin émission men ɗon ñaaga Allah mbattaron hakkillaji mon e laaɓal noon laaɓal no woni fof so laaɓal ala mbiɗon no mbimon to jonni tan so laaɓal ala mi sikki haydara wodani ɗum noon on se retrouve sur un autre numéro avec d'autres invités on jarama